jam ñalle e mon bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe, hono musidɗo mon Cheikh Oumar Sall o arti jokkande en yewtere men fatude ha hande e ko wiyete ko satorde pular, hono dictionnaire walla mbiya dictionnaire walla mbiya dictionnaire pular, hono satirde pular. teskoɗen noon wonko mbaweten sernude ɗon yenne hakkude ko wiyete ko saggitorde e hakkude ko wiyete ko satorde. Dictionnaire français wi dictionnaire ena wawi firtirede e pular wonde ko saggitorde ko gonga, kono ena sella kadi firtirede satorde, nde tawno saggitade ena wawi wonde aɗa yahanno e ko ganduɗa ha kawruɗa e konngol ngol a famani walla mbiya a anda, caggitoɗa to saggitorde to. Satorde noon ɓuuri yajde, nde tawno satorde hay ko ganduɗa ko aɗa foti ruttade e muɗum ha mbawa sellitinde ɗum ha moƴƴa. sen kokki yeru hakkude almudo e ceerno mum, so ceerno almudo windi ha gasi, alay sago hokka ceerno o saato firti ko o sellintina kala ko gandanɗa hoorema ene ñawno hen. ko ɗum taki enen mbiɗen ɗo henne ko satorde. en kaalino wonde sondo satorde hono nokku mo ganduɗa ko catorɗo pular ene darteteno, mbiɗen sa ari ha e Madina Gounass ha ɗon woodi rogere men adande en kaali hen konnguɗi goɗɗi, ko wayno yaade e ko nandi hen, ko wayno kadi heyɗude e ko nandi hen. ha hande nde eɗen jokka eɗen gadoro hande nde juɓɓudi gonka e juɓɓudi ndendagu Madina Gounass, hono no ceerno Alhaji Mahamadou Saïd radiyallahu taala anhu e kanum e ɓe ferduno ɓe cinci Madina, hono no ɓe juɓɓirno wuro ngo ha hande ko en mbin ɗon juɓɓudi. gandanɗa hoorema kala neɗɗo garɗo juuriɗo wuro ngo ena haawe no feewi holfo no yimɓe ɓe ganduɗa wona jangguɓe ha jalti université, wona ingénieur uji, wona haydara, mbawi yuɓɓinde ɗiɗo galleji, juɓɓina ɗiɗo beddaji, juɓɓina kadi renduru ndu, ko alda e police aɓe, ko alda e gendarmerie, ko alda e ingénieur, ko alda e haydara, ko Allah tan, Allah goto o. holno ceerno yuɓɓinirno ɗum? nde wonno o sañi dental makko o sañi ɗum gila to jillodirde kimɗe leƴƴi ɗi, ko leñol gotol won ɗon, leñol fulɓe, kono ko kimɗe ɗe o jillodiri ɗum ɓe ndesodira ngam ɓe mbawa tammodirde, wona hankanti koko mbiyeten ko briquage walla tuufeje pawdirade, wotere kala fawa e wonde nde nulaɗo Allah sallllahu taala wa sallam siforino dani. caggal mum kadi o yuɓɓiniri ɗum juɓɓudi kawdi no fewi to banggal gonka to mbiɗen e to ndendagu to banggal gonka to banggal werto wuro ngo. eɗen gandi ceerno meɗen Alhaji Mahamadou Saïd holmo halfinno ɗum ko mawɗo meɗen hono Alhaji Oumarou Bella, ko on woni juɓɓinannoɗo ɗiɗo beddaji ɗi jiiɗa hande ɗi, ha ganduɗa hoorema kala garɗon ena haawe e ronka fo andude Allah e ɓuural mum hono ɗiɗo beddaji juɓɓinira. haydaka o ko kanko yuɓɓintuno, ko kanko kadi halfinteno kaɓorɗe e dakade. ɗum yaari noon ha hankanti so doole donki yo doole keɓɓo, ha hankanti gande bindi ɗe dañɗen hen kadi wawoɓe wallitade en hen, ɓen kadi gari kettiti joni to banggal yuɓɓinde e daka o. eɗen mbawi siforade noon to gonka wuro to ceerno ko alda e wiide enen nela ñaagade policiaɓe ummotoɓe Vélingara walla ko nandi hen. ala, ceerno ko sukaɓe wuro ngo e hoore mum kala leegal o suuɓi hen yimɓe dariɓe yarlitiɓe wawoɓe rende wuro ngo, firti ko ɓe kokka inde wiyetede nuqabaw. ɓen nuqabaw noon kala moɓe mbawno yiide hen mo ganduɗa hoorema moɓe pamani alhaali mum, e kala fitina goɗɗo walla ko wayno guyka en walla bonande mawde nde gandanɗa waɗi e wuro ngo, foti ko gonɗo e wuro ngo waɗi ɗum walla ala ko garɗo. eɗen joguino kadi mawɗo meɗen gandu mo ceerno halfinno ɗum, on wiyeteno no gandirɗen Hammadou Yukki, mawɗo meɗen
mo gandanɗa hoorema kala ko gujjo walla bandi ƴoƴi so tefi ɗum tan o hoccat ɗum, so tefi tan o hoccat. E nder ɗum omo wallodiranno kadi e gueɗe ɓurɗe sadde kadi ha e mawɗo meɗen kadi hono baba galle saganaɓe ɓen ɗon kettani ɗon yimɓe nuka bawa kala bayru kala leegal ene jogui ɗum ko ɓeɗo gonno ñawoɓe ɓe garta ɓe kaala ɓe kokka ceerno konngol. To banggal toɓoli a yi daka o ha hande daka o son teskima daka o no dottirte ene hawni no fewi par ce que dottugol daka o hawrata foti hawrude ko tawa ummotoɓe Fuuta gandanɗa hoorema waalo hankanti so ñama e mbawi heɓade ɓe gara hakkude mum noon e tobde ga henne hono Madina diwan Madina en ha Guinée Bissau en hakkude mum e tobde ɗum ene raɓɓiɗi no fewi ɗon kadi ko mabɓe tesko ko adinde wadere yanata yo taw daka o ene heeƴa ɗon ɗon kadi hol kalfinanono ɗon ko ceerno Alhuseni Sow mo gandanɗa hoorema so wi mon jabbe jabbe saabu koko jogori tobde ko joguinoɗo kañumne kokkanoɗo ngal ɗon gandal to koode e ko nandi hen. Rutti Madina tan jiyata Madina ala kangaɗo dasowo tekke hay wiyeteɓe ɗon ko rafaɓe haqqillaji ha ngaɓe taw ko joguiɓe dépense uji mumen holko wanno noon kadi ceerno kadi ina toɗɗino musidɗo meɗen kadi mawɗo meɗen ene wiye Saydou Sy on nene kala ko kangaɗo ha nga coɓɗi so arino ha o memi jungo mum o wondi e mum tan deƴat Allah e sayfiyaji kanko ne ɗi o yamirano ko hono dani ceerno o yuɓɓinirno wuro ngo. Allah hokkimo kadi anduɓe bindi e anduɓe gandal dokke Allah. Eɗen ciftori mawɗo meɗen Alhaji Mamadou Yero Kande mo gandanɗa hoorema yimi ha yimi dosɗe l'islam tawi ko e dokke Allah wona to bindi ko dokke Allah labtuɗe. Duttoɗen kadi jiiɗen jangguɓe taw ko joguiɓe gande bindi ɓe Allah hokkimo kadi ko wayno ceerno Hamme Baba Aji en ɓe gandanɗa hoorema ƴetti kala ko wonno e sariya ɓe batti ɗum e pular min jajjino e hen no feewi kanko woni mbiɗo ɗala ha weede puɗɗaɗo ko hawni kay ko puɗɗiɗo ɓadiɗo e jiiɗe goɗɗiɗo e gueɗe kewɗe nandude hen renduru ndu koni wonirno. Sen garti noon e komɗi ɗi no mbiɗen pulfule ɗe eɗen gara hen kadi ma wallu en no feewi andude wonde Madina ko wuro ngo poɗɗen enen foof juurade ngo poɗɗen kadi faggitade toon wona diine o tan ko hay pulago ngu kadi en kaalino e heyɗude ma en garto e heyɗude seeɗa kono noon gadroɗen taw ko wiyete ko gueɗe gollirɗe ko wayno teran koko soppirte leɗɗe teran pulfulal gaɓunke wi teran pulfulal Fouta Diallo wi teeni pulfulal Fouta Toro wi jambere ayi ɗo de sa katama tan ha a yeehi Guinée Conakry a wi toon jambere ma et puis handon ka darade saabu ko yennore ko ƴettorde nde gandanɗa hoorema hono mum ala kalirten ɗum ko ha mbawen rentade mbawen famde kadi mbawen andude tiiɗe e konɗi meɗen no mbayi eɗen kaala toon ko wayno wuro to Fouta Toro sa wi wuro ko nokku ɗo yimɓe koɗi galleji kewɗi nden tan gona wuro ɗum woni saare sa ari gaga Guinée Bissau en ga pulal fulɓe gaabu e fuladu foof no fotirno aɗa wawi wiide saare hay toon noon Fouta Toro kadi en mbawi wiide saare kono ɗum ene serti e ko mbiyeten ga henne ko holno ɗum wayata noon e jehen toon kadi ko mbiyeten tenku e pulfulal gaabu tenku ko deej on tenku noon sa nawti ɗum e pulfulal Fouta Toro ɓe mbiyatma tenku ko tenkude ɗum woni gaɓunke mbiya ɗon domde ɗaɓɓude ñamde ngara
tawa yimɓe aɗa ɗammini kam aɓe jogui ko ñameten jooɗoɗa ala ko joɗɗinma ɗon sowona so Allah walli ha woodi ko ari mbawa ñamde hen. ɗum woni tenkude. won qissayel seeɗa kadi kaleten ha hande jambere nde gadirɗen jambere ɗo. musidɗo men goto ummima Guinée Conakry Fouta Djalon o nani wuuro Madina Gounas diine mum waliyaɓe Allah wonɓe hen o ari juurade nde yeehi hankanti ha yimɓe juuli gueeƴe eɗen gandi kala ko majji ɗon henna salli o ene heewi yeynude ɗum e radio micro o namdo so ala koccuɗo won fuutanke goto dawnoɗo guese ƴaŋi ɗon juuli futuro ha gayni lelnuno ɗon terrain mum ɗum woni jambere muɗum o yiyani terrain o ɗum woni o yiyani jambere nde o wi ceerno hono salli o ceerno Oumar min de jamberam nde mi yiyani ɗum on wi accumi yeynanma on sanga salli o yeeni noon e micro m dande dow o wi kala jiyaɗo Allah koccuɗo ɗo yenne jambere yo artir musidɗo men gumminoɗo Fouta Diallo o sukki noppi mum dogi o wi ngo wuuro no foti wonde wuuro diine ni mi nani ɗo henne konngol ngol mi meeɗani sikkude ene haali e ngoɗo wuuro o yetti galle jaatigui makko omo signa omo ɗumanino si jaatigui makko wima ala minen min mbiyata jambere ko ɓe mbiyata jambere koko mbiyeten teeni ko ay hono ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe poɗɗen andude ɗe poɗɗen fam wuuro ngo noon kadi woodi ummiɗo Fuutatoro o ari ga henne ga Gaaɓuga omo darta musidɗo makko o jippi ɗon noon e wuuro ɗum woni e saare o namdi joom galle o so tawi ɗo jippiɗo aɗa andi kaari ɗum woni mo yiiloto o wi aha mboɗa andi kaari o wi mbiɗa yiiɗi yiidemo de so Allah kono aɗa andi noon beele aɗa andi wuuro mabɓe jaatigui makko wi wuuro mabɓe o wi eyi o wi wuuro mabɓe o wi aha komi jiɗɗo yettade wuuro makko o wi ka jiɗɗo yettade wuuro makko jaatigui makko wimo eyi jaatigui o wi la ilaha illallah seydina Muhammadou rasulullahi sallallah alih w sallam o ngalɗi o wimo mino mbawmi ko walludema ha jiiya mo jiilotoɗa o wa amma walludema ha jiiya wuuro mabɓe nguy kaali nayyi no mbayi hewde ni min mboɗo suusi holludemo wuuro mabɓe an kay wona kanko jiɗɗa yiide ko wuuro mabɓe ɗum woni luural ngal ganduɗa hoorema kono mum ala ɗon kadi serdiɓe ɗon ko pamɗo pulfule pular hono certiri ndani hono mbayi sertude ni ɗum ɗo ko bindanɗe ɗe mbaɗeten saaha kala beele men jewten paamen kadi pulfule ɗe hono no ceeriri ceergol pulfule ɗe firti ko galɗugol ɗemgal ngal alɗi no feewi eɗen poti eɗen poti ƴellitade e ngalu ɗemgal meɗen on jarama en kaɗat ɗo kadi ha saaha goɗɗo